Voilà, coucou mes amours, assalamu alaikum. Musidɓe wonɓe siibude Mariam Touré nokkal ka wonti ɗo, lan salmini on. Lan jarni on muraadu moƴƴuru ko Mariam Touré, présidente mojobere meɗen assistance humanitaire d'urgence. Haray miɗo weltani on, miɗo jarni on muraadu moƴƴuru. Haray ko non woniri musidɓe wonɓe siibude Mariam Touré nokku kala ka wontirɗon. Haray miɗo inni on assalamu alaikum. Haray ko non woniri musidɓe wonɓe siibude lan nokku kala ka wontirɗon, lan jarni on. Miɗo salmini on ko fota wona seeɗa. Haray ko adii adii ko onon wonɓe lañi siibude ɓen fof, miɗo salmini on muraadu moƴƴuru, miɗo jarni on. Haray ko non woniri, haray ko anndingol on feno o saa'i ɗo. Hiɗen waɗde émission spéciale fii ko yowondiri musidɓe. Haray e activité ji men ɗin, activité humanitaire ɗi wonɗen e waɗde ɗin. Haray noon ko adii adii kon, lan salmini hay e gooto mi yeggitaade ka émission meɗen. Lan jarni kadi julɓe Allah ɓen fof, partagene lan émission o moƴƴa. Haray la première des choses d'abord ko mi wata hollugol on ɗo musidɓe. Haray c'est par rapport d'abord e o jiwo. Waaw. Ko non woniri musidɓe. Haray miɗo weltani on ko fota wona seeɗa, miɗo jarni on. Haray taw ko anndingol on e o jiwo mo reedu mum ndun woni muusude, tawata cabine on ka reedu yaltirta. Hiɗon anndi hiɗen mari procédure makko fii yo opéré. Haray noon ko adii adii ko musidɓe, ko ɗum mi faalno noddugol ɗo taw tantiraaɓe meɗen wonuɓe ka meɗen extérieur, hiɗuɓe golleeji men ɗi fota, maapaniiɓe en fota, ɓen no daaki ka meɗen leyɗe Porto, ɓe wanno hito e meɗen, ɓe wallitori en jawle. Hara en mbuɗɗi mi hendike ɗe montant de 3 millions musidɓe, ɓe winni wo en ndaaru ko activité ji meɗen waawe waɗde ɗum ɗon. Haray noon musidɓe ko ɓen mi faalno noddugol ɗo, weltanoɗen ɓe fof meɗen, jarnen ɓe ko fota wona seeɗa. Haray ko ɗo woniri, tanti Jeynaba Bari, miɗo weltani on ko fota, miɗo jarni on muraadu moƴƴuru. Haray donc kala faala tambitaade fii yo on ɗon neene boobo waawu opéreede. Haray no mankani en montant de 3 millions, haray déjà o yewti ka an ɗo. Hannde si Allah ɗon subhanahu wa taala o newni ko ɗo men woni waalude si Allah muuyi. Hara musidɓe janngo men dawda e ka laptan kadi. Men naɓa examen ji ɗi résultat bilan hennda ɗon parce que ɓe waɗi kadi bilan ji ɗi. Haray ko teddugal e mooɗon. Ko watti e mum kadi noon, haray miɗo noddude mo ɗon e acce hakke taw, un instant. Doyi hakke hakke ɗo. Voilà. Vous allez beaucoup m'excuser, mes amours. Mouvement ji ɗin, c'est de trop. Wayyo. Voilà, musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence nokku kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. E towni ɗo han seeɗa, townu seeɗa tan, townu seeɗa. Ɗum ɗon tun yaltintinɗa. Tudi ɗum ɗon tigi yaltintinɗa. Ye, ɗum ɗon, ɗum ɗon. Après ne hara holle lan ɗo nani. Non, non, ɗo wudere nden dey. Waaw, c'est bon. Non. Tintinka yo goɗɗo surta e hoore mum. Waɗi ni. Donc, musidɓe, hara on fof hiɗo weltana, hiɗon jarna muraadu moƴƴi, ɗon accana e lan hakke. Hara musidɓe, je vais vous montrer quelque chose ici. Waaw. Haray ko no woniri, toon wudere nden seeɗa. Toon wudere nden, ma chérie. Toon wudere nden, fentin toon fof. Toon wudere nden. Voilà, musidɓe, o yii ko kañum nene. Ah, c'est bon, là-bas, c'est bon. O yii musidɓe o kañum nene bobo ni. Ko o haanɗo en operugol. Ardiri ɗo, ardiri ɗo seeɗa. Haray ko o haanɗo en operugol, musidɓe. O yii nene bobo on. Haray ɗum ɗo no satti, no yurmi ko fota wona seeɗa, musidɓe. Andintingol non ɗum on fof woni ko yalti, yaltintini ɗum ɗon. Towna moƴƴa nani, townu dow. Mi townu non dow. O yii, ko yalti kon, o yii ko tuunini kon. O yii musidɓe. O yii musidɓe. O yii, haray ko kañum nene bobo wonduɗen ɗo e mum, musidɓe. O alaa ɗaanaade, o alaa ñaamude, himo sonji, himo maapi muraadu moƴƴuru. Hay fanima noon. Musidɓe, o yii. O yii no fewndori hannde. Mi torike on, mi jeeji on no julɗo jeejirte nene gootooɓe am ɓen. Wallindiren, waawen ndaarude sen opéra e o debbo. Sooven ngurndan o nene bobo, musidɓe. O alaa nene, o alaa baaba, o alaa nene gooto, o alaa baaba gooto, musidɓe. Ndaare hannde no o fewnori. Ndaare hannde, musidɓe, no o fewnori. Ndaare nene gooto, ndaare. Ko kañum ɗumaaji ɗin ni, ndaare musidɓe, ndaare. Ndaare. O yi gorko cabinet on, o yihi. O yihi. Haray no hawni ko fota wona seeɗa. Haray no hawni ko muraadu moƴƴuru. Jooɗo, ma chérie. Muñño. Yo Allah hayfinir cellal. Haray musidɓe, en fof hiɗen salmina, hiɗen jarna ko fota wona seeɗa. Haray wallindiren, walle nene bobo on o opéré. Wallindiren, yurminen nene bobo on o opéré, musidɓe. Kala e moɗon ko waawi walliti, déjà e waɗi examen ji ɗi, en waɗi bilan ji laddaɗi ɗi fof, e yoɓi ɗum ɗon, ɗum ɗon fof gasi. Résultat ji ɗi en hendi ko janngo naɓeten jonnen docteur jo. Kala e moɗon marɗo 500 francs, 1000 francs, 200, fof 100 fanɗa. Marɗo 1 million, 2 millions wona ko fanɗi. Kala waɗɗo waɗani hoore makko, musidɓe. Parce que hara a walli mo ala, a walli hatonjinɗo e ballal, musidɓe. Haray jooni ko teddugal e moɗon, ko ɗum ɗon ko fewndi ka meɗen. Haray noon, non ko adii adii kon, miɗo salmini on kadi on fow mooɗon, miɗo jarni on muraadu moƴƴuru. Haray ko anndingol on kadi fii juulirde ko eɓɓuɗen kon ka meɗen Sangareya, musiɓɓe. Jaami'u ko eɓɓuɗen kon ka meɗen Sangareya. Haray ko teddugal e mooɗon fii juulirde nden ka meɗen Sangareya. Haray neene Hajja, ɓee finansanɓe en jaamiijo ko wonɗen e darnde kon ka meɗen Lagine. Kamɓe tun ɓe darni jaamiijo ko yaata nayi ka meɗen Lagine, musiɓɓe. Haray ko teddugal e mooɗon cette fois-ci encore. Kañum neene Hajja woni ko ɓe finansani en kadi fayntin fii soodugol tapiiji ɗin, paquet 10 tapis yo musiɓɓe. Fii e yaw weƴƴiten e nder o juulirde, e nder nde juulirde wonde ka meɗen Sangareya. Jaam koɗooli ɓuri jeeɗiɗi fottay ka meɗen ɗon fii juulugol juma on. Kono malheureusement ɓe maraa ndayngu, c'est-à-dire panneau alaa, jaami on jalba. Qiyamul layli ko torsuuji ɓe waɗiri qiyamul layli. Ɓe yahay ɓe juula kadi hara tapis alaa. Mi torike on, mi jeeji on no julɗo jeejirte, partage lan o émission. Han haanuɓe ɓen hendagol o émission, hendo o émission. Ndaaren si ɓe walla en heɓen panuuje ɗen. Haray ko teddugal e mooɗon, Neene Geno ka ɓoggol. Weltanoɗen ɓen fow meɗen, jarne ɓe ɓay wonaa hannde ɓe fuɗɗii finansugol activitéji men ɗin. Déjà haa hannde ɓe jaɓaali yaltutugol, inna wondema ko kamɓe finansi activitéji men ɗin. Haa hannde ɓe jaɓaali ɗum ɗo, musiɓɓe. Kono hannde ɓe arde ka ɓoggol, fii kadi yettugol julɓe Allah ɓen fow, musiɓɓe. Weltanoɗen ɓe, parce que ɓe sonni en ka tapiji ɗin. Kamɓe e neniraaɓe meɗen gono ton, hay ɓen innde nde mi yeggiti, ɓe arta e mum. Assalamu aleykum, neene. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mariam Touré, Joola Baaɗo, kono wayi? Neene, je ɗon e jam, pay koy koy. Ee, alhamdulillah, hiɗa e jam, moodi ma no e jam? Alhamdulillah, Alhaji Yelle ɓe e jam? Hiɓe jam. Alhamdulillah. Neene, jare ko non woniri, hara miɗo weltani on ko adii adii ko wonaa juulirde wootere wonɗon ko finance ɗon fii darnugol jaamiijo ɗen ka meɗen, mi annditina julɓe Allah ɓen. Haray ɓiɓɓe mooɗon tigi woni ko collecti mbuuɗi, finansani men juulirde men nden, de jaamiu sakkitoreede ko darnuɗen. Haray ko ɓiɓɓe mon ɗen woni ko darni ɗum ɗon. Haray miɗen weltani on ko fota wonaa seeɗa, miɗen jarni on. Haray hannde kadi Allah ɗo subhanahu wa taala newni yo finansan en fayntin fii soodugol ɗi tapiiji ka meɗen Sangareya. Haray miɗo jonni on konngol ngol fii yo salmin julɓe Allah ɓen, yetton ɓe partenaire ɓe amen ɓen humpito ko ono woni neene Hajja, ko ono woni tambitaade men fii ko yowndiri kon jaamiije ɗen. Eyi, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, julɓe tedduɓe kala ka wonɗon e aduna on. Aleykum salam. Min salmini on salminaango diina Islam, min salmini on salminaango yimɓe ɓen ka aljanna. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, on taguɗo en, on waɗi en julɗo, en du'anike nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, en du'anike mawɓe men ɓen, e moodiɓɓe, musidal gorol e deyol e julɓe ɓen fof kala ka woniri. Haray noon en weltanike o équipe wakkiliiɓe, daditiiɓe, dattiiɓe, iwtiri ɓaawo Mariam Touré e julɓe kala ka wonɗon e aduna on. Woni ko sonnaaɓe, woni ko duhiiɓe, hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon torana Allah moƴƴere aduna e laahara. Haray hiɗen weltano Mariam Touré. Ɓay nde tawno en anndi diina kan no ka laawol. Ko faalaaɗo o ƴawa diina kan naɓora mo, kono diina kan yahay hika yahude. Haray en weltanike Mariama Touré moƴƴa golleeji ko o waɗi kon e ɗii ɗoo duuɓi. Nde tawno hari aranu ɗii ɗoo piiji buy hiɗon anndi hari alaa. Goɗɗo waaway wonde e leydi, hay si ɗa mari goɗɗum, a waawataa déplaçaade ɗo yaha haa Gine, wi'a hiɗa naɓude 100 euros itta sadaka. Kono nde tawno Allaahu lanɗo on ɓaa saa'iiji ɗin fof o jippinay, o ɓanta fii diina kan. Mariama no hakkunde men e julɓe luttuɓe, denndaangal wonɓe wallitaade e aduna on. Hiɗen weltanii ɓe, hiɗen weltanii Mariam Touré. Haray min e Mariama Touré min anndindiri ko neeɓi. Haray julɓe, miɗo hoolii Mariama Touré fota. Ko honɗum waɗi haa jooni meɗen jokkondiri? Miɗo hoolii mo. Mi torike Allahu subhanahu wa ta'ala on, yo Allahu lanɗo on waɗu men kadi men fow hoolaaɓe ka Allah wondude e julɓe ɓen fow. Haray Mariama Touré, yo Allah on waɗu barke e golle ɗen. Yo Allah on naɓir équipe on yeeso. En torike Allah subhanahu wa ta'ala kala wonɓe dartaade wakkiloo no yimɓe ɓen heɓira moƴƴere e o aduna, yo Allah ɓantu fii maɓɓe. Wonɓe dartaade no yimɓe ɓen heɓira ndiyan, heɓa juulirde, heɓa labtaaniiji, ittana yimɓe ɓen nawnaaje e heege e annde. Mi torike Allah, onon jokkuɓe ɗum ɗum fow en fow, yo Allah on waɗan en ndin njoddi aljanna. Haray miɗo anndintina on julɓe, saa'iiji ɗi fow weltanoɗen Mariam Touré, haray ko jiwo wakkiliiɗo, kono ko Allah yoɓata. Haray non, relantisugol alaa, inchallahu diina kan yahay. Haray yeƴƴitagol nano alaa ñaamo, ko diina kan direct, ko ton sutaa. Inchallahu ko Allah waɗuɗo on waawata darnude, gooto waawataa darnude. Miɗo anndi non diina kan saa'iiji ɗin fow ka yahay. Haray julɓe Allah kala ka wonɗon men heɗaade, min weltanike on, min du'anike on. Yo Allah waɗu barke, min waɗa barke e golleeji men ɗin. Kala ɓen daditiiɓe no ɓantude diina e o aduna, yo Allah on ɓantu fii maɓɓe aduna e laahara. Yo Allah lan on waɗu barke, min waɗa barke e zuriyaaji ɗin. Mariam Touré, ɗa weltana saa'iiji ɗin fow, e torike Allah, yo Allah weltano ma. Haray ɗen weltano Hajja Nene Ba e honno Belgique. Tanti Hajja Nene Ba, exactement. Mi weltanike ɓe moƴƴi, albarka maɓɓe, yo Allah yoɓu ɓe, yoɓira ɓe no moƴƴiri. Ɓe waɗani hoore maɓɓe nen Hajja, innane lamɓe men anndindira. Ɓe wallitike on e ngal ɗo, yo Allah yoɓu ɓe, yoɓira ɓe no moƴƴiri. Miɗo welti ko fota wona seeɗa. Sangareya kadi fow no weltaniiɓe. Si Allah jaɓi janngo, si en soodi tapiiji ɗin, en ettaji naɓen ɗi han Sangareya, hollen julɓe Allah ɓen fow. Welo welo ngon kadi on taway vraiment wona Mariam Touré tu waɗan ɗon, ko julɓe Allah ɓen fow waɗan ɗon. Ɓay si ɓen baabiraaɓe men salligike juuli e nder, e hoore ɗin tapiiji nene Hajja. Haray alaa ko on heɓaali. Haray alaa ko on heɓaali. Albarka mo yo Allah yoɓo, yoɓira no moƴƴiri. Mariama, ko an woni yeeso. Parce que si tawi hara a feewaano, min gollidataano e ma. Haray sa yii ɗum ɗo memminike, wonaa menen koy waɗi ɗum, ko Allah. Hiɗa anndi sa miijike waɗugol ko boni, ko ko boni heɓete. Sa miijike waɗugol ko moƴƴi, ko Allah addata nden moƴƴere. Awa ɗum wonaa menen woni waɗde ɗum, ko Allah. Miijo tun ko moƴƴi kon, ko Allah addata. Ko non woniri. Haray ko men wiyata alhamdulillahi rabbil alamina, yo Allah on ɓeydu sifa mum buy, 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 buy e aduna on, ya Rabbi, ɓeyda moƴƴereeji ɗin. Haray gooti no weltii, mi salminii moodi ma. Nene Hajja. Bey équipe ko jokkuma, ko iwtiri e ɓaawo, wonɓe ɓantude diina e nder aduna on fow no weltanaa, no du'anaa. Haray ko non ko wakkilagol, sa wi'ii tun a waɗay ko moƴƴi, saa'iiji ɗin fow ko piiji ɗin aray kono waɗu fii Allah, ko Allah yoɓoyta en. Torki Allah, yo Allah yoɓu en fow. Aray kono woniri nene Hajja, aray mi anndintina julɓe Allah ɓen, ko onon atti financugol jaamiije ɗen ka meɗen Lagine fii telema mojobere amen nden. E ñande nden men yawno men holli ka meɗen baabiraaɓe meɗen ko juulata ɗon ka meɗen Nasira ko nodduɗon lan, yiɗɗon ɗon lan o hii vidéo, hiɗon faala ndaarugol si o waaway darnugol juulirde nden. Yewtuɗen jemmaare, mi tangini hanta ko pellet. Bimbi nden ñande ko timmata ɗon laabi 2, hari mi hendike mbuɗɗin, min yehi min darni juulirde nden. Haray miɗen hamdinani Allah, miɗen weltani Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yoɓiron no moƴƴiri. Hara nene jeyi ko piiwu ngootu mi humpa. Kon sonnaaɓe, e sonnaaɓe buy ko goonga no wallitaade men, hino waɗde sadakaaji, min yawana hay e gooto. Kono miijo mon ngon, ƴettugol jawle, ko yaata 120 millions, 130 millions, darna juulirde. Kono nene Hajja fuɗɗani men ɗum ka men Lagine. Hara nene Hajja mi lanndo on, ko honno e courage wonduɗon e mum, ko honɗum e cuucal wonduɗon e mum, haa si ɗo waɗde ɗum ɗo, hara on alaa ƴettude ɗum ɗo mbuuɗi, ɗo mbuuɗi, naɓiron ɗi nokku goo, ƴetton ɗin ɗo mbuuɗi fof, jonnon tagaaɗo gooto, yo immo yaa darnana julɓe ɓen juulirde, waɗon jaami on haa o lanna, hara tigi tigi on, hiɗo weltani Allah, hiɗo weltani Allah subhanahu wa ta'ala. Ko honno waɗi si ɗum ɗo no arde e mon tuma wo tuma? Naam, Mariama, haray ko non ko Allah. E nde tawnoo haray ko ko mi wii ma kon, Mariama, diina Allah kan no ka laawol. A anndi ɗii ɗoo piiji fof ko immorde e subhanahu wa ta'ala on waɗata ɗii ɗoo piiji. Nde tawnoo haray saa'iiji ɗi fof o tii miijitoto sifa ɗum ɗoo. Haray o tii ila ari ɗoo ko wi'ata, ta Allah montan o tii kala terrain mum. Mo soodi fii mum Lagine, ko rewɓe wi'ata yo soodan hoore mum darna. Ta Allah montan o tii. Kono non, no visite, no faalaa terrainji goo. Ko ɗin ɗon ɓernde mum woni kam e mum, no anndi o aduna ko haa seeɗa. Wayyo. Ko faalaa teerenji ɗi tawoyta ɗin ñande darngal, ko ɗin ɗon faalaa. Si tawii naa ɗum, si ko oto labaaɗo, yimɓe ɓen sooday, si ko cuuɗi. Kono ko won ɗum, koko tawoytee kon, ko ɗum ɗon woni yeeso. Mi torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah okku en aljanna. Haray noon, so a yii emen naɓidi e ma, men naɓidike e nder qunuutu, ko taweede woni, si a naɓidi e goɗɗo nde wootere, o janfike ma, a yiltitotaako e makko. Kono woni. Bon, piiji buy no ari kadi ko mi hoolor ma, Mariam Touré. Ñande goo, mi lanndike fii panneau solaire. Ɓe wi'i lan 2500 euros. Addanɗaa mi on même panneau solaire, wi'ɗaa ko neene Hajja ko 1200. Mi inni, est-ce que mi waɗi photo on, mi addi, wi'ɗaa ko ɗum. Bon, haray min on yeru ko golluduɗen ko Mariama, miɗo hooli ma. Miɗo tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah on ɓeydu moƴƴere nden, yo Allah on ɓeydan en diina kan, yo Allah on ɓeydan en imaanu on. Allah. Haray ko gooti wiyata, no welti, no du'i, yo Allah on ɓeydu moƴƴere nden e denndaangal mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray rekilugol alaa fii diina kan, sa fuɗɗike yahu. Ɓay fii honɗum, sa yiltori ɓaawo, a maayay. Sa continue, a maayay. Sa maayay, maayir fii hoore diina. Kono woni. Haray en yamondiri saayiiji ɗin fof, sonnaaɓe kala ka wonɗon wakkile e duhiiɓe kala wonɓe waɗirde sabi Allah, yo ɓe waɗir sabi Allah, ɓe hela leɗɗe ka noppi maɓɓe, ɓe ɗaɓɓa Allah. Ko ɗum ɗon tun waawata gaynude. Haray noon eɗen weltanoo mawɓe men ɓe, eɗen weltanoo julɓe Allah ɓen fof kala ka ɓe woni e aduna on. Wonɓe participude, wonɓe ndaarude, wonɓe laykude, kala ka woniri. Enen eɗen weltanii fof, en torike Allah yo Allah weltano fof, kala sattiraaɗo yo Allah hoynan mo, kala nawnuɗo yo Allah sellin mo, kala marɗo annde feeñude suuɗiiɗo yo Allah on ittan mo. Haray ooti no weltii haa no wi'a, yo Allahu lanɗo on ɓeydu sifa mum buy, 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 ko woni wallitaade o aduna. Haray tigi tigi ɗii ɗoo duuɓi, julɓe ɓen wallitike moƴƴa, moƴƴa noon, neene Hajja. Jaamiiji darnaama, forage ji waɗaama, puits amélioré ji waɗaama, dokke waɗaama. Moodi en waawataa innugol, hara kadi nawnuɓe ɓe tambiti ɗon ɓen, onon particulièrement, hara ɗum ɗon kadi haalaaka fii mum. Moodi neene Hajja, miɗen weltanii on. Miɗen jarni on muraadu moƴƴuru. Miɗen weltanii on moƴƴa noon. Hannde kadi neene Hajja, sonnaajo goo iwno Amérique, wiyeteeɗo Jarramata. O ari, o noddimmi hanki, tawi min iwaali ka fulawa. O nodditimmi hannde, o kanko e biro makko ari han ka suudu an ɗo. Neene Hajja, on sonnaajo mo yiyoton, si activité kadi waɗi, si naa 15 millions waddi, wadde awa 11 à 12 millions. O inna men ƴettu men tawta ka dokke ko ɓe woni e waɗde ko, wallahi billahi. Allah ko seede. Si o addaali ɗi men hendi, o inna yo men yaha ka place biro makko, biro makko jonna men mbuɗɗi men amen, men hendo men ukka ka activité ji. Hannde ko on debbo men yii hen ka men. O ari han ka suudu an ɗo hannde, neene Hajja. Yo Allah yoɓu on. Yo Allah yoɓir on no moƴƴiri. No weltii moƴƴa, neene Hajja. Haray justement ko noon woniri, sa yii miɗo lanndaade fii honɗum hiɗon mari courage ƴettugol financement waɗa juulirde, hara wonaa activité ji goo waɗɗo, hara ko fii jaamiu tigi tigi tigi, parce que woɓɓe no ton e ɓe heɓataa on courage au fait. So goonga woɓɓe jawdi no ɓurda, kono onon on heɓii ngal cuuca. Wona hanki gila hiwɗon o vidéo mo waɗɗen ka meɗen Sangareya, tawata ɓe mara tapis, ɓe mara panneau solaire. On waawaali wonugol 1 minute, on noddaa lan fii e yewtu fii mum. Haa hannde, on holli wondema on ƴetti charge tapis ji ɗin fow. Onon e ɓen neeniraaɓe meɗen ɗo. Haray neene Hajja, ko honɗum e courage fayintingo yo laaɓan men anndi noon men, ko honɗum e courage wonduɗon, tawata à chaque fois si fii juulirde haalaama, si on innaali on darnay jaamiu on, ko yo on innu on ƴetti fii panneau je ɗen, ma on waɗi fii ɗum ɗo. En tout cas, waɗon piiji ko ɓurata, ko ɓuri hittude kon e nder juulirde nden. Hara ko sabu on à chaque fois ɗum ɗo no arde e mooɗon? Ah, haray ko noon woniri, Mariam, anndi ko Allah. Si mi yi'ii goɗɗum ko tawata no yaadi e diina, ɓernde an nden tappay. Hara mi jogaaki hay 10, kono mi yeetike ma ɗii piiji ko Allah jogii ɗi. Naa min naɓata ɗi, wonaa an, wonaa goɗɗo, ko Allah. A anndi diina kan ko woni yimɓe ɓen faamaali, diina kan ko Allah jogii ka, ka yahay few. Ko yiɗuɗo ƴawa e hoore makka diina kan naɓora mo. Si tawii o yiɗaa, o yiltoo. Kono diina Allah kan, ka yahay. No woodi e yimɓe tawata e wano sifa piiji goo, Ɓe wi'ay woni si ɓe waɗii ɗum. Mi nanii e yewtereeji goo woɓɓe inna, "A, juulirɗe no ɗuuɗi, yo en waɗu opitaalji." Ɗum ɗo no woodi, ko goonga, no woodi nokku goo a yi'ay ɗon tawa ɗon no hatonjini e juulirde, tawa ɗin ɗon mbuuɗi ɗo yaa waɗde opitaal ɗon no hatonjini. Jooni wano nde ɗo juulirde nde gasii few, woɓɓe yanngike, wakkilike, itti jawdi mum ndi, darni haa gayni. Jooni mo itti ɗo soodi tapis, maa ɗum panneau solaire, haray wonaa bonnere non wi'ugol ɗum ɗon kadi ko ko moƴƴi non, parce que ko ka jamaa on juula. Ko seeɗa seeɗa aroyay kadi waɗee opitaalji. Kono si tawii wonii jamaa on no nokku goo no hatonjini ka ɓe juula, hara ko ka yaasi ɓe juulata, haray ɗon ko priorité fii juulirde. Yo Allah yoɓu on. Priorité fii juulirde. Yo Allah yoɓir no moƴƴiri, Neena Dial. Barka mo men weltike buy. Yo Allah accude en hambo yaju taw wona pay ko waɗa barke e maɓɓe. Yo Allah partenariat on jokku hakkundeji meɗen haa pooma. Yo Allah hollindiren de plus kadi. C'est vrai que e yiidi nde wootere, ça a été une surprise pour nous. Kono Allah mo yi'i en yiidu nde wootere, hiɗen tangini han takko pellet, jikke ɗe lutte hakkundeji meɗen. Yo Allah ɓeydan on jawdi laaɓundi ndin, yo Allah ɓeydan on cuucal ngal waɗugol ɗee ɗoo dokke, parce que meɗen anndi wonaa ka amen tun wonɗon e waɗde jaamiuji, on darni jaamiuji buy. Allah taw haray ɗo marana moƴƴere e ñande janngo, musiɓɓe. Haray Neene Yero meɗen welti ko fota wonaa seeɗa. Yimɓe buy nodda lan ina lan ene, ko Neene Hajja hombo woni darnude ɗee jaamiuje ka meɗen. Min inna, a, ɓe innale min haalu innde maɓɓe nden de. Kono cette fois-ci, donc, j'ai décidé moi-même de faire passer dans l'émission fii yo julɓe Allah ɓen anndu, cette fois-ci encore, on soodi tapiji ɗin fow ka juulirde meɗen Sangareya. Haray menen kadi min hewti ko ɓuri e raɓɓudude men, yaa men weƴƴita ɗin tapiji, min holla baabiraaɓe meɗen ɓe wondema Neene Hajja e neenan e ɓenniniraaɓe meɗen wonɓe Belgique, woni ko ɓe soorani en tapiji ɗin. Haray jooni julɓe Allah jentiiɓe en ɓen fow, si ɓe jenti, yo ɓe wallito en feere panneau solaire on. Haray nde yaade weƴƴitugol ɗi tapiji, en jalbinay kadi nde juulirde. Accen no jalbi, accen no laaɓi. Hucciten aren. Si Allah janɗinaali fii men, Allah fanɗintaa fii men, musiɓɓe. Haray woti weltike Mariam Touré, haray ko mi yettoma kala ko yiɗa ɗo no financeede. Mi woti no décide haray mara hay 10. Ko ko mi wi'i ma kon ka décide ɗon ko Allah addata. Kono wela yewtude. Kono woni. Si woti yewti wela faamude. Si woti yi'i tun on tan ɗon haray mara. Kono ka waɗi tun ɓernde mum nde fii mum, Allah adday jooni. Awa ko Allah woni addude ɗum, na doole woti de. Ko ɗum waɗi haray saa'iiji ɗi fof déciden ko moƴƴi. Si en décidi ko moƴƴi, ko moƴƴi arata. Kono woniri. Neene Hajja, min weltike buy. Tigi tigi meɗen weltanima Mariam Touré. Yo Allah hulan ɗo naɓir saa'iiji ɗin fof golle ɗen yeeso. En toriki Allah yo Allah waɗu njoddi ndin aljanna. En weltanike jamaa on kala wonɓe wallitaade no jamaa o iwira e tampere e nder aduna o wallito. Yo Allah wallu ɓe kala wonɓe wallitaade dariiɓe no yimɓe ɓen iwira e hannde e tampere, yo Allah wallu ɓen aduna e lahara. En tout cas, Neene Hajja, gila fuɗɗiɗen golle men ɗen ka mojobere, en darni kadi cuuɗi jeego taw. En darni cuuɗi jeego, tawata ko julɓe Allah ɓen darna ɗe. Neeniraaɓe meɗen e jaajiraaɓe meɗen hatonjinɓe e ballal. En darni cuuɗi ɗin, cuuɗi darnaaɗi ɗin fof sina kuura waɗa, e waɗi ɗi fof majji panneau. Hara kadi fof no équipa haa moƴƴa. Hara ko teddugal e mooɗon. Machallah. Mene welti nani. Alhamdulillahi kasiran. Awa. Alhamdulillahi. No waawuno Mariam, hara wonaa ɗum wonde yewtude ɗo, kono yimɓe ɓen faamata. No waawuno hara ko piiji goo, ko wiyetee ko ko boni e ko Allah yiɗi yarli. E wonno ko boni ko tawata kan Allah yiɗa wonɗen yewtude e mum, wonɗen waɗde. Ɓay no waawno ɗo ara eɗen organise piiji bonɗi, kono ko telen ɗo Allah waɗiri oti e o saa'i ɗo. Yo Allah on taw kadi ka makko ton kanko Allah himo yiɗi en e hoore ko ko wonɗen waɗude hara ko ko Allah yiɗi yarli. Kala ko bone ko wonɗen faljude e mum, eɗen tori subhanahu wa taala yo Allah on yaafano en. Kala moƴƴere ko wonɗen waɗde ko wondude denndaangal julɓe ɓe, yo Allah hawrindin en e moƴƴere. Amin. Ya rabbal alamin. Allahumma amin. Neene Hajja, mi lanndo on kadi, haray hiɗo mari agence fii naɓugol yimɓe hajju ne? Ii, meɗen naɓɓa yimɓe hajju kadi. Inchallah. Haray donc partenaire ɓe men buy faalaaɓe yaadu hajju wonɓe ka meɗen Europe ton de, so ɓe faalaa winndagol hajju, ɓe waawi winndorde ka mooɗon ne? Inchallahu, kala ka ɓe faalaa ɗo ɗen, hiɓe waawi winndorde. Ko woni fii hajju on, ɗum ɗon ila 2019, mi waɗno hay émission fii mum Makka no satti. Bon, no woodi façon ji goo no yimɓe ɓen gerdata, menen men waawaali waɗugol ɗum ɗon, men waawaali forsirde non. Ɓay anndi hajju on kadi, ko si tawii taaga on timmi, piiji ɗi nayi oti forsu, kono umura on ila ɗo haa ka suumaye, baafal ngal no udditi. Ni meɗen organisude kadi fii paykoy koy vacances, e ka lekkol fermi ɗo, faalaaɓe naɓude paykoy mum vacances, haray ɗo haa suumaye on artoya, haray laawol ngol no udditi, e no udditani julɓe ɓen. Ko ka hajju tun taw satti façon no ɓe waɗiri non, kono ɗum ɗon kadi Allah hoynay ɓay ko kanko jogii. Allahumma amin. Selaaɓe jil faalaaɓe yaade fii umra on ka meɗen ton ɗe, haray hiɓe jenti Europe ɗo ɗe, miɗo waawi jonnugol ɓe numéro ji mon ɗin tinon ne. Si problème alaa, haray kala ka ɓe woniri, si ɓe lanndike Anvers, hiɓe anndi, buy no anndi fii amen, si ɓe lanndike fii groupe amen on, haray hiɓe anndi, so on wii ɓe Hajja Bari Anvers, haray buy no anndi. Haray ila ɗo umra on udditi haa ka suumaye. Haray jamaa on woni ko paykoy koy, woni ko mawɓe ɓen. Kala faalaaɗo yahude yo Allaahu on newnan mo, haray kadi piriiji ɗin satta. No weli fii si tawi woti waawaali yahude hajju on satti ɗon, mo yahii ɗo kadi, ɓe wii mo yahi kadi umra. Allahumma amin, Nena Jara, mi weltanike on albarka. Jooni kadi, haray si Allah jaɓi, si émission on gasi, mi nodditay on nan, Nene. Inchallah, haray on jaaraama, en weltanike julɓe ɓen fof, kala waawɓe jentaade e ɓe waawaali, en torike Allah, Allah taw en fof ko en naatata ɓe aljanna. Jama on fof weltanaama. Albarka mooɗon. No yetta Alhaji e Lanɗo si ɓe jam barka nani. Awa. Kono woniri musidɓe wonɓe siivude Mariam Touré Rokkal ka wonti ɗo, miɗo ñiyon assalamu aleykum, ɓe salmini hoore teddungal. Hara fof moɗo ɗon salmina, hiɗon jarna murada moƴƴuran kadi une fois de plus ɗo yon signal de vidéo an on accepte juste ndaargol mo, parce que hanki kadi mi waɗi émission on signali mo, hannde kadi e waɗi émission on signali émission. Miɗo tori Allah yo Allah newnanan page an on certifié, hara affaire signalugol ngol émission ji an ɗi jooni hatta e tun non yo, parce que mi annda ko fii honɗum wonɗon e arde signalugol émission ji an ɗin à chaque fois. Ay ɓe coupimo ɗum, ɓe coupimo, et pourtant na ko boni mo ni haalde fii mum, ko fii diina l'islam. Ka musidɓe, haray ɗo meɗen ha fini e moɗon, meɗen jarni murada moƴƴuru. E indi en kadi en sey jarani musidɓe. Wassalam.